Arɗo en iga gure fere-fere nder diwol Adamawa waɗi moftorde maɓɓe ha Yola fada lamorde diwol Adamawa man. Arɗo en man iga le'i fulɓe fere-fere kauti ngam tigguki kautal arɗo en ɗum diwol ngol, e ma tabbutinki kautal ko'e fulɓe e wadduki ragare ɓillaji goɗɗi ɗi fulɓe ngidata. Jonde jam wona hakkunde wainaɓe e remoɓe. Sa'i jonde man ɗuɗɓe wolwi dow ɓillaji fulɓe ngidata. Irin durgol nane jotta canjiti, demgol nane canjiti, dalilaji bo ɗo ɗuɗɗi. Go'o ni jotta sai to na sai to hokke pullo shawara ko hebo joda ba. Kidnappers ɗon, hujjoɓe nayi ɗon, kabilanci ɗon, dina ɗon, nyawji ɗon, ketturos hujjoɓe nayi ɗon, wajen jeɗiɗi ko jeeteto pat damuwaji fulɓe wontiri. Ngam majo an sai dole min dara darnde minen bo andal Allah hokki amen ɗo min naftira be man. To ɗo ɗum jonde arɗo en jiha Adamawa, nden bo en gaɗi sa'a mo andi kugal man wari tawi en, o yecci en bo ko ɗume wala aybe men fulɓe ni aybe ha leddi ɗo ni soyde burki be soyde ha fulɓe durata ha ɓe mbiyata grazing reserve. Ha grazing reserve ɗo ɓe jaɓtidi ɓe gartiri ɗum gese, nden bo marɗo ceede pat ya soda grazing reserve tarna be woya biya kañum gesa mum mari, wala ha fulɓe daro. Ngam man useni en ɗottora gomnati, musamman gomnati jiya Adamawa marga enɗam, ginga jama'are, ginga talaka en muɗum, nga vallita fulɓe dow haala pellel durgol e pellel laabi nayi. Ɗo bo arɗo Adamawa ɓe minon bo woni Adamawa may. Min hoore am ni ko hunde a wayri wattani ummanake duuɓi sappo hande. Ko to nge darnange nge wote nge daroma wala. To jonde jam en jiɗi nde, amma nde yiɗi salorgo. A dañaɗo daga kaka kakita ɗon taweɗa. Hande warti ko to darta bako ɓe mbi'i may alkali baja ko wi'i babal, kowa marɗo seede yaha sooda nder wuro maɗa wiya ɗum leydi mama mum, leydi kaka mum. To o sorantema e dama, woɓɓe hay sora ma a anda. To ɗi keɓi burtol kam ɗi ngala to ɗi dunnane, ɗi ngala to ɗi ndura. Burtol ngol kongol maganta ɗi wala, ɗi mara walde, ɗi mara to ɗi durata, ɗi mara regorde to ɗi jarata. Tati ɗi to ɗi keɓake alhamdulillah ko ɗume heɓake. Haala burti ɗo kullum ɗum ɗo yewta ka, ɗum ɗo hirda ka, amma wala ko canji min hanjum mbarata mi ɓandu. Ko waɗi mbiɗa noon? To ko waɗi mbiyami noon, ngam to margo sembe mara paawa yiɗa goonga valla talaka wala bana gomna men Alhaji Amadou Fintiri. O ewni min ha gommen house min yehi, o wi min o hokkiti min ladde ɗan kiifi, min yetti min barkiɗini, amma ha jottata a yehi ha maare wala ko sanji. Nayi belɗum kuugal kam to a volwi en ji'a kuugal man huwi, to en ɗon jahira bani ɓalli amin catan. Arɗo Ndurowa Hamman Adama laatiɗo hoorejo huɓɓirde arɗo en ɗum diwol Adamawa, nden nde o haalanno e koode mo nodditiri gomnati kawtal leydi Najeriya e ma ɗum diwol Adamawa ngam wallitiki fulɓe. Miɗon tora gomnati site be gomnati tarayya ɓe kadda ɓe mballita fulɓe daidai bakin bojji ɓe mboyata ɗo, ɓe mballita ɓe ɓe naftoro bo ɓe jeeyi kungiya arɗoen ɗo ɓe mballita haala kon larani bojji fulɓe haala laabi dabbaji be koɗorle be durduɗe ɗo kanjum min kam torle am ɓe gomnatiji ko laati gomnati Adamawa be gomnati tare. Kuɓɓirle fulɓe ɗo ɗuuɗi, nden kala kuɓɓirle fuu be anniyaji boɗɗi ɗi tigge. Non bo ha joni fulɓe ɗo ngida e ɓillaji ɗuɗɗi. Awwal Bobbo, kubaruji koode diga Yola, diwol Adamawa, leydi Najeriya.